ki jeeton ɗo ki woni caski kewki nafoore no feewi ko wayno ɗojjo hendu gonduɗo e paralysé haako muɗum haako caski e baaji casɗe siro muɗum gonɗo e ɗojjo duumingo ronkango yo ɗuminen gonɗo e hendu lekki affaire ngoragu fof kiiɗo lekki iki hutore ɗum kiiɗo wiyeteki caski jolfu mbiye ɗum kadda hankini en kaalino mbino ɗo gite mum na waɗa dononde ko kiiɗo mbinɗon yew ɓiɓɓe muɗum iki jibina ɓiɓɓe ɓe so heɓi ɗo o unata o waɗata ko noon tan o ƴettirta ɓiɓɓe ɓe o tumba e ndiyam omo sulmo hen kiiɗo iki waɗi lotngal mangal caski ki ganduɗa a tawi tekkere ina ɓili e dow muɗum a ɓilti nden ɗon tekkere cira hen mbadda e jaaɓi wonki e sara lawol ki ganduɗa so neɗɗo wirtima ɗum iki logga comci muɗum jowta hen sawru saggundu en kaalino hen ñanden ndendina ɗum dartowo liggey mbimami so lootima ɗum mi anda o yawa walla o gedda kono so dawi o wiyete liggey nani en mbiyani noon ma o dañ liggey mawɗo liggey porɗo walla ɗum ɗo kono so dawi ma o wiye liggey nani eyyi so tawi kay o waɗi ɗum ma o wiye liggey nani ɗum woni caski jolfu mbiya ɗum kadda eyyi